Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yiɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal kamɓe bowal leydi on calminama inde on manama e jettoɗe sikki ala caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam dokkuɗo en finde subaka e fartange hawrude ewɗo aljuma ina woni 12 lewru février hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e mon ko roɓiɗo jayndeji hono kala subaka arde yettinde on ɗon aadi e nder hen en calminat bandiraɓe nde jomiraɗo hokki en fartange huccidde moɗon onon kadi jooɗiɓe e dariɓe e liggotoɓe kono kadi foftiɓe onon kuccite men kala subaka wiide on golle mon jooɗi peewi eɗen goni e ñalawma battidiɗo e oɗo weekend gam darade ɗo hokkude on holko ɓuuri tengtude e jaaniji leydi Sénégal ko ɗin jaaniji ni garaten e oɗo subaka hannde ene wayno guinol golle koni lelorto caggal roɓino jayndeji ma en gara e ko witti coftal ɓalli eɗen gandi kala ñande ko wiyete ko aljuma eɗen gara haalde e to banggue coftal ɓalli ma en kaali toɓɓe kewɗe woni IFOA a pettoɗo e Thiès on ɗon final hakkude leydi Sénégal e dowla Mali kono kadi ma en kaala coupe du monde de club eɗen gandi gasi hanki kono ɗum ma en kaala gagnande o mo ganduɗa ko Neymar ko ɗon tigui ɓuureten ene wayno jurnade seeɗa e ko yetti on ɗon programme kono ɗum arde e ko ɓuuri tengtude e roɓino men jayndeji ne tawe hen ha joni de gueɗe Ousmane Sonko e jonde assemblée nationale hanki kono kadi ko yetti e toɓɓe goɗɗe certuɗi ina tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal ala no mbatten joni joni o so wona fuɗɗorade jayde quotidien le quotidien nden wi ko alhaali Ousmane Sonko ene wayno oɗo saaha mo kalten de ko séance to banggue explication no ɓe mbiri toon to Touba manam ene wayde ko konngudi ɓiltodiri moni kala ina haala goɗɗon ene fammina holtan no yiiri alhaali o adi noon haalde ɗin konngudi ko ceernajo on ɗon député woni biyeteɗo Ousmane Sonko on ɗon ceernajo de holliti wonde gueɗe ɗe ko ɗum complot manam kanko Ousmane Sonko ko kayi ha joni tifade ko yewti on ɗon fannu on haalɗin konngudi noon ko yesso khalife général de mouride on tuma noon kanko hoore leydi ɗi Macky Sall kankone o noddi o suuti téléphone makko gam noddude mo ganduɗa ko Serigne Mountakha Mbacké gardiɗo lawol mouride en toon to Touba kolliɗo wonde de ne wayno noon gueɗe ko ɗum gueɗe privé gueɗe keeriɗe ne waɗi ɗum ɗon wona inde makko ɓaɗaki hen kono kadi wona ko ɓaadi wona ko woɗɗi e nder hen noon ɓe ganduɗa ko bitene hono commission d'adhoc ɓe koliti wonde de ma darne alet paaɗo kono kadi ko wiyete séance de plénière ma fuɗɗo ñande wiyete alarba woni mercredi e nden ɗon yontere fande ene tawe e hello jeenayyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde vox populi ari e on ɗon fannu nde witande ko guittugol lefol horma mo ganduɗa ko Ousmane Sonko toon to assemblée nationale e on tuma de ɓe mbi ko bureau ɓe ganduɗa ko hooreɓe toon to assemblée nationale pittigol lawol ha yaaji gam justice wawa wadde haaji muɗum ɗum noon ko hollirde wonde ko hanki ɓe jooɗino ɓe gonɗini manam mbiyen ɓe tawti yidde omo ganduɗa ko jagoɗo tan mbiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal e on tuma noon on commission d'adhoc ɓe mbi ma darni ñande 15 lewru février hawrat tigui koye altine paaɗo e on tuma noon ɓe mbaɗa ko wiyete hono plénière mabɓe gadiɗo wonata ko ñande 17 manam woni alarba on ɗon e on tuma noon kanko Ousmane Sonko ne wayno de mawo heeɗe no wiiri jayde assemblée nationale noon e on tuma ma wat convoqué ko wiyete hono séance plénière kono kadi e vote on ɗon immunité parlementaire wonande gardiɗo on lande Pastef ɗin konngudi jaaji ne tawi hello ɗiɗi ha tati e nde jayde vox populi jayde enquête kañumne ari on ɗon fannu ko ɓuuri ko yaaji ɓe garti wiide wonde o saaha hannde acte woni dawol gandal ngal de o saaha yewti woni dawol gandal e guittugol hono ngol ɗon lefol hormo ngol Ousmane Sonko ene wayno de darnama hanki toon to assemblée nationale e on PV noon ɓe koliti wonde ko section de recherche ene wayno oɗo saaha hannde hollitama wonde waɗi ko wiyete ko hono prélèvement manam yurnade yogo e gueɗɗe ganduɗa ɗe kay ko tawanoɗe e on ɗon suka debbo to banggue on ɗon viol kono kadi ñawowo o saaha yiddi muɗum ko ƴettude ko wiyete hono ADN e omo ganduɗa ko Ousmane Sonko ɗum woni ko jayde arti kono kadi ɓe ko hollitema wonde de onon plainte sa renaki ma kay tifo mo ganduɗa ko jeyɗo on ɗon salon mo Ousmane Sonko tuma gueɗe viol ɗin ko ngudi jaaji ne tawe hello tati e nde jayde enquête jayde las quotidien arti on fannu kono ngol lawol ɓe dokki konngol ko Alioune Tine mo ganduɗa kam woni fondateur Africa Jom Center kollirɗo wonde de démocratie leydi men Sénégal e o saaha mo kalten nana ɓeydiya yarude caggal ina lofo e ɓakki ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde las quotidien jayde vox l'observateur e oɗo subaka hannde kañumne
ari hokki konngudi walla yidde mo ganduɗa ko procureur de la république woni kayo mo ganduɗa ko Aliou hono biteɗo Serigne Bassirou Gueye ɓe mbi tan de holko jeeyi sababu o sa hande o joppi ko on ɗon x manam on ɗon hono nden ɗon jopande de ene wayno jopaki taw Ousmane Sonko no ɓe mbiri kono kadi ɓe garti e on ɗon révélation mo ganduɗa kay ko haare wulde jaw umde ummani procureur de la république kono kadi holko jogori wonde janggo on ɗon jeyɗo oɗo salon de massage no jayndi wiiri ne fammini en tuggude hello tati ha hello jeetati ko guɗɗin juɗɗi kala en tawe e nder nde jayde groupe futur média goɗɗum ko tawete e nder jayde ndeɗo libération ene wayno ko yuti ko e guyka ha joni wujjude ko yuti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kay koko fati e banggue hono insuffisance rénal noɓe mbi ɓe ganduɗa kay ko ganduɗa ko ɗum safretono yimɓe ɓe ganduɗa ko tawateɓe hôpitaux ɗi ɓe mbi tan hol tan mo ganduɗa oɗo biteɗo sergent Ibrahima Dieng waɗanno ha kay fawa junggo tawi o wonno koye wujjude gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kay ha joni ko hôpital uji ɗi jeyno ɗum e on tuma noon omo yeeyi ɗum ko tolni e milliard uji limtinir ɗin konngudi jajine tawe e hello joyi e nde jayde libération jayde Le Soleil kañum arti e toɓɓe jonde kono cuuɓiɗen haalde ko yewti ko e ko laamu leydi Sénégal dari ngam sodde to banggue vaccin woni temeɗɗiɗi ujunere dose ɓe mbi tan de ko vaccin on ɗon anti covid 19 ina kay faɗa e ko fayi arde tawi noon laamu ngu soodi ɗum koko tolni e ɗiɗi piccal ɗiɗi milliard e copreji CFA tawi ɓe coodi ɗum koye Sinopharm manam ɓeɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe toon to leydi Chine ɗin konngudi jaji ina tawe e hello nayyi e nde jayde Le Soleil jayde stade to guddirten roɓine men jaydeji oɗo subaka waɗi ko natal Mohamed Salah e Sadio Mané ngam etade wadde ɓeeto hakkude ɓeeɗo worɓe ɗiɗo andaɓe tigui ɗo e dunde Afrique e on tuma noon ɓe mbi ko dandu ngam ƴettude ballon d'or africain ɓe mbi de ko on ɗon mo ganduɗa ko Égypte najo kañum de hetti yesso mo ganduɗa ko Sadio Mané jeeyi on sababu noon ko Sadio Mané ina leefi seeɗa e ndeɗo hitande tawde ke woni ko matcheji nogas jeetati o fetti kono de ko bituji sappo e heeɓi hen markude wadde omo yaari hen caggal no jayni nde wiiri kona ɗum to banggue Mohamed Salah ɓe mbi ina jogui capantati ɗiɗi but tawi walla capantati ɗiɗi match jouyi tawi o loggi hen ko bituji hono nogasi ɗi ne wayno noon ko ɗum ɗon woni koɓe garti oɗo saaha hande hayso tawi toɓɓe goɗɗe kewɗe ina tawe hen ma en gartu hen joni joni hono mbirɗen hande ko ɗum aljuma ina hawra tigui eɗen cuuɓo toɓɓe sport woni coftal balli gam etade haalande bandiraɓe ko ɗo tigui uddiroɓe men jaydeji e oɗo subaka hande to banggue e hono ko siifa e kelle gadane joni joni o en udditade hello won ganduɗa ko woni hello watte ndingu e roɓino men jaydeji ne wayno ko natande sport directement mo gonɗen o ko adi kala gadortoɗen ko coupe d'Afrique des nations woni tournoi qualificatif zone A to banggue IFOA ko sukaɓe jettaki duuɓi sappo e jeeɗiɗi ɓe kolliti wonde de ko leydi Sénégal kam e leydi Mali mbaɗi qualifié on ɗon final tawi noon kamɓe ɗiɗi kawrata woni ko derby west africain mo ganduɗa ko hoddiɓe hakkude leydi men Sénégal e leydi Mali ɗum ɗon noon ɓe mbi tan mo ganduɗa ko Malick Dafa holliti wonde yidde muɗum e fandare muɗum kay so wona baroɗe ƴetta on ɗon final no way wade foof noon Sénégal e Mali mbaɗi qualifié on ɗon CAN U17 kan ɗo waɗe toon to leydi Mali so wori ƴettude e so wori piyaɗa foof kamɓe ɗiɗi kam maɓe jahan hono zone Afrique to banggue zone A o woni on ɗon IFOA kona ɗum ɗum ɗon ko programme andidi yimɓe ko kewno hanki toon to Thiès kona ɗum eɗen gandi ko wiyete mondial de club mo ganduɗa kay ko équipe aji ɓurɗi lollude e oɗo saaha ƴettunoɓe walla hawrunoɓe toon to nokku biteɗo hono Qatar ƴetti on ɗon trophée noon ko Bayern Munich on ɗon noon oɗo trophée waɗiɓe hono trophée ji jeegom e nder hitande wotere koɓe ƴetti on tuma noon ɓe hollitama wonde Bayern tawti hono Barcelone to banggue on ɗon histoire woni ɓurɗo wawde wad ƴettude trophée ji e nder hitande wotere tawi ko trophée ji jeegom e on tuma noon club mo ganduɗa ko Al Ahly kañum wonno représentant Afrique e on ɗon compétition kamɓe ɓe ƴetti ko 3e place e match hanki o hakkude mabɓe e club mo ganduɗa o kay ko Brésil ɓe jeehi ko tirobi ɓe keeɓi fiide ɓen ɗon loggi tati e loggi ɗiɗi ɗum ɗon noon ko ɗum hunde mantinide ganduɗa Afrique woni e podium to banggue windere nde e on ɗon mondial des clubs ɗum ɗon noon artude ha joni e toɓɓere wattinide e to banggue coftal balli e oɗo subaka hande eko yuti e gagnande o mo ganduɗa ko Neymar yoga e supporter ɓe ganduɗa ko FC mbiyen ha joni Paris Saint-Germain ina jogui kulhuli no fewi saabu guila hanki haalama wonde kanko Neymar
maw jooɗo ko tolni e jonte 4 tawi o fetani football holko jeewon sababu noon ko gagnane makko nde ganduɗa o gagnimi e buhe match hakkude mabɓe e camp wonno ko 32e final toon to coupe de France ɗum ɗon noon addi haaluji kewɗi kono kadi ñigoje fewde mo ganduɗa ko entraîneur mabɓe woni Mauricio Pochettino pawɗomo tigui e on ɗon 32e final mo ganduɗa ala ambition kadi ko balɗe seeɗa heddino hakkude mabɓe match capital sen belama mbiyen match mantiniɗo hakkude Paris Saint-Germain eɓe ganduɗa kañum woni FC Barcelone tawi ko 8e de final aller e on tuma noon oɗo match mo ganduɗa ko 32e final mo Neymar fotano joude Mbappé fotano joude kono kadi e terɗe ɗe ganduɗa ɗe ko paɗade on ɗon match te juillet Neymar gagnimi hen ɗum ɗon noon ko ñigoje fewde ɓe ganduɗa ko biteɗo Mauricio Pochettino pawɗo Neymar ha gagné nde gagnande match mo ganduɗa o sen belama mbiyen ko bolle puyɗe entre guillemets caggal kay match Ligue des Champions ine fannoɓe donc Neymar fotano joude oɗo match te kadi eɗen gandi ene fonno wonde retour makko dutal makko toon to FC Barcelone sabu eɗen gandi Neymar guila ummi toon to Barça o joudani équipe on ɗon kono kadi o fettani e on ɗon terrain biteɗo Nou Camp ɗum ɗon noon ko hunde fadde noon no fewi kono noon on ɗamaw sa ye ndiyam kono kadi kurhuli mawɗi ene jogana Paris Saint-Germain hayso tawi ɗo ɗo kalten eɗen gandi to banggue favori ko ɗum 50-50 walla légère avance ɓe ganduɗa ɓe ko Paris Saint-Germain woni kamɓe parinaɓe kono so tawi poids Neymar o iwi hen on ɗon avantage ene wayno to banggue ha joni mbaw ko walla mbiyen ko wiyete favori ene wawi ustade no fewi donc foof noon no mbiɗen ni Jopa en Peɗeli ko kanko biteɗo hono Mauricio Pochettino jounuɗo Neymar gagniɗo laabi ɗiɗi laabi tati ponnoɗo yaltude e match o ko adi ko ɗum ɗo ene waɗa kono hande o jooɗima kanko hoore makko no suuten konngudi kanko Neymar so wiide wonde kanko de ne wayno o nattata wadde ko yinno wadde e gurdam makko to banggue football woni wadde ko weela fijirde ballon saabu yimɓeɓe hewɓe hande hono défenseur uji kewɗi ene mbaɗimo ciblé e on tuma noon ko ɗum perte mawɗo o sahamba kalten wonande Paris Saint-Germain sababude andude enjeu woni ha joni gartam o match mo ganduɗa Neymar so waɗi hen junggo mum e koyɗe muɗum ene wawno tigui yaltinde hen Paris Saint-Germain kono no wawi wade foof match o ittata ko match paraɗo ñande 16 lewru nduɗo ɗum gonɗen woni talata paaɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ɗo kaddamme moɗon eko yowiti roɓine jayɗe ƴewɗo subaka hande en jetti Mansour Sow alias Thiad to banggue caggal caméra o woɗɗani Amadou Touré assistant makko adi men ko altine so Allahu lamɗo jaaɓi yen jalle jaam.